bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV jaam Allah wone moon en garti e ngol ɗo filde oɗo édition spécial hakkude men e mawɗo Abou Diop sababu noon ko ñalawma godal haade men noon arde ñalawma o alay saago totten mawɗo Abou Diop salmodira e bandiraɓe a jarama gorko mo Dimat Abba Sarr en calmini e yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe Piindi Média ha tengte yeeɓoɓe Piindi TV hade koye télé he jooɗiɗen yeeɓiyankoɓe men ɓe keppani kaɓani tedduɓe Allah teddini e yiɗɓe dariɓe darde tinde jamma ñalawma suba kikiɗe en jettiɓe en jarnimamaɓe eɗen nelda kadi duwaw musidɗo men gollidiɗo men hono Daoudou Moussa Dia mo ganduɗa ko cuɓaɗo waɗa jagoɗo kaltanaɗo ko fate gaynaka e gueɗe gummiɗe e gaynaka yo Allah hokkuma jogorade jaam o hokka ko wawi o hokka ko jeeyi ko ɓiɗɗo pullo hokka gaynaka so jaawo guerlelnajo walla jaawo jamalanke hokkama gaynaka hokkama ko jeeyi noon Abbas mi salminima mi yetti Djiby Dieng e dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen ko noon en pawi ɗemgal men ɗo pawɗa ɗemgal ma ɗo gam duwnade mawɗo men hono Daouda Dia dongal ngal hoorejo leydi ndi rendimo yo Allah hoybin dongal ngal ha wawa jogade ɗum o jogano ɗum ɓiɓɓe fulɓe no hannirta ni kono mawɗo Abou hande yewtere meɗen ari ke godal ko fedde min jinno andude holko woni godal ko Allah wonni godal ha woodi wodani leydi Sénégal wodani leñol ngol e ɗemgal ngal heƴata e ko jiɗɗen wadde ko no faaɗi kono hande en mbiyani tabital pulago gollaki en mbiyaki fedde ɓamtoje pulago gollaki kono hande dennagal pelle ɓamtoje pine e ɗemɗe ko ponno gollade foof godal lomtima nana gollo ɗum kamɓe ndenani en ñalawmaji teddinaɗi ɗemɗe gendiyankoje kamɓe ndenani ñalawma teddinaɗo pulaar ndenani en eɗen jetta gardiɗo o Ousmane Makka mo Dungo Walfa gardiɗo to balde communication tegal timmugal e fedde meɗen a wiyeten lewlal communication a godal dille mum ene mawni ko association ko fedde yurne tonde kala kono ɓamta jangde pulaar kala kono ɓamta pinal ngal kala kono addan ɗum ƴellitade ina haaɓo kadi kala haaɓotoɓe ɗum ina naata e nder nokkuji ina loggita ina yaltina ina itta won gueɗe e perguitta pawaɗe e meɗen addan ɗum leñolngol e ɗemgal ngal ñalɗi pine mum no manti no ganda ina toppito duuɗe pulaar gam wawde jangguinde e hebde projet ji mi wiyat elle ɓalli yimɓe ko ɗiɓɗi mayde to banggue jangde nde godal ƴetti gawal mabɓe ngal e ƴiƴam mabɓe ngal watte ƴiƴam mum e gawal muɗum tami wi pulaar majjata mayata ma wurno ɗemgal ngal e pinal ngal rutti kadi sa foof ɓe mbaɗa ñalawmaji goɗɗi teddinirde golle niɓe pulaar golle mawɗe golle mbaɗe fayida e golle timmuɗe e ko nandi hen golle godal ne jaaji machallah golle godal ne jaadi nde wonno ko Allah wodni godal wadde enen ñagondo godal ɓeyto wurde ɓeydo sembude sababu nde ko kalɗa ko ɗo foof e godal wonande mbo andana hande ma ɓeydo andude darde godal nde wonno kamɓe ɓe darni tan ko leñol ngol eɓen paye ñalawma tedduɗo wonno mbi sikki wona ngol ɗo woni lawol garawniwol kono ko ñalawma tedduɗo ñalawma no ɓe inni ɗum ko Ngay enen jinno andude ñalawma holko woni Ngay e teddede ñalawma holno jiruɗa ɗum e holko foti wonde jaɓɓal ñalawma e ɓermi habitat tan koto banggue teddugal ngal no wawi taw inde Ngay ne jogui suwaji kewɗi kono e miijo fedde nde ko neɗɗo ɓurɗo ligganade pulaar hokke daraja towɗo mo ina andira wonko golli suwa mum ganda wonko golli ɓesgu mum anda wonko golli goɗɗo kadi yiɗa gollade hono golle ñemba ɗum wawa ɗum dañde woni gol Lefol ngolɓe kewi fiilde wona ngol lawol gotol noon ɓe piili leppi kewɗi kono ngol ɗo ngol kalten ko bangol fayida mi wiyani jawtuɗi ngala fayida kono ngol ɗo kadi ko bangol fayida saabi ɗum noon nokku moɓe piilata o nokku o ko nokku piileteɗo inna ɗum o Gaye Amadou Malick mon foti andi darde mum e golle mum e ɗemgal pulaar darni pulaar wuwani ɗum haaɓa e laamuji ɓooyɗi guila fedde suwaɓe janggoɓe pulaar ha wonde fedde ɓamtoɗe pulaar rutti kadi kañum ceerno Aliou Ba ndendi gollal nde rutto e joomum ko wallide ɓiɓɓe fulɓe gam ittanoɓe rewo ina garte gendiyankagal makko e cuusal makko e huccide Senghor wi ɗum jiɗmi ko mbaɗa milité ɗo e Dakar mi wonma jaagoɗo mi wonma hunde foof o wi min mi wona simple militant
mi foota Fuuta ɓurani milide ɗo sabu to jeeyami won Ngay Amadou Malick Ngay ɗo waɗa ɗo ina handi hen Ngay Amadou Malick e ceerno Aliou Ba ma en garen kañen gollatno jadanno ha yettiɗo wadde so tawi koye on nokku teddungal addana neɗɗo Allah teddini neɗɗo o sababu mum saabi o teddungal nane muɗum ɗum ko ɗon jogo wadde ko ɗon to centre Amadou Malick Gaye no limtirɗa ni golle ɗe ganduɗa hoore ma paydinɗi gorkajo o waɗi wonno Amadou Malick Gaye ko toon jogori wadde waktu o e holɓen jogori fiilede ñalawma o a jarama fiiloɓe ɓe ko teddinoɓe wowɓe teddinde anduɓe teddungal mo anda teddungal wawa teddinde so neɗɗo teddinama anda so hoynama ne andata ko anduɓe teddungal goni teddinde so wiyama gotal ko fedde nde e terɗe ceŋiɗe hen ɗe e yaadi mum e wallidi muɗum kala sen gatti ɗo mbiɗa ɗo kadi teddinteɓe mi wino nane wawi wono goɗɗum saabu goho ceerno Aliou Ba mo soogue dindeje ardima ISE woni fedde idinde dañde wune heblude yimɓe to banggue ɗemgal Pulaar rutti kadi nawi ɗumen caggal leydi Belgique mbaɗi wittoji ko fate tawindi ha neɗɗo ɓiɗɗo pullo jangguɗo Pulaar dañi koyte ko licence dañi daraja towɗo nawa Belgique ina nantine waɗi soutenance ko hay fedde wotere hewani ko waɗi ɗum Allah hokkimo koye gardigo makko Allah hokkimo kadi centre Amadou Malick Gaye kanko ceerno Aliou Ba darde makko hen e golle makko hen e fayida makko inane yaaji ha neɗɗo wawa ɗum limtidde e nder Sénégal kala ha tengte diwan Dande Maayo to banggue haɓade basal banggue jangde banggue cellal banggue pinal e caktirɗe e haalde nde waɗɗo e jum darde makko ko mantinide on sen duttima guila Wourossogui mboɗo heewi somi haalimo seeɗa tan o signé o wiyami ala abou yoni soɗumala ɓurtan eyyi on so teddinirama Lefol Ngay teddinirama ko foti teddinirede so tawi ardiɓe fedde godal cuɓimamo poti suɓade saabu sinno wonno ko awdi wiyetake jogui walla waɗi hendu buula goɗɗo o ko Hamme Amadou Limo Mboyo jibina ɗum nde foti nadde Qur'ana nde jungo mum jagga nanna alqur'ana no heewi waɗede galleji men mawɗe hanki galleji laamu e towaɓe tawi kadi ko poɗɗo laamade e galle bamum mais wona ɗum fof won importance won poɗɗo laamade laamaki won poɗɗo laamade laamu no fewani kono ko tawɗo laamu e nder galle bamum jangguina Qur'ana ko tawe galle mumen yeehi ha ɓooyi rutti naata jangde Farayse rutti kadi naati kadi jangde Pulaar machallah Abbas mboɗo heewi woyde wiide dendagal saktoɓe wonɓe caktirɗe leydi Sénégal sa limi temedere capanɗe jeenaɓe ko wiyoɓe mbimi kono ɓe gaddani ballal mabɓe ko saabi ɗum noon ko neydi lesdes éducation de base o ɗum alano hen ha minen no janggi Pulaar janggini Pulaar yeehe pelle pine e pelle maggo eko nandi hen ko ɗum waɗi leyngol hutorima en mbasani mum wadde sen dañi baɗo noon hono makko no goodi umeɓe sessi jangguɓe jangde towde kono la hen tatuɗo e leñol men ko laki tatuɗo ɗemgal meɗen kanko ko wurani Pulaar ko ɓuuri hewde e ko wurani Farayse ko gollal makko to suudu sarɗiji en jii ko traducteur fulanoɓe yimɓe to banggue Pulaar taw nanta Farayse ballal manggal ngal en cuwata o haal taw darde makko to banggue jeeniyankagal janggude haya sessi jippitademo e nder radio ji guila Témoin FM radio ji goɗɗi ha nane suwaka ko tamɗo gawal makko omo tawa ɗum Pulaar ko windi yanke defte ko yimi yanke ko pinal yanke ko doosi yanke wadde so tawi on ruttama teddugal pinal Ngay ina jogui hakke ruttede ɗum ko fodde ruttede ɗum wona yiɗande wona jingande hamme wona jingande ceerno Aliou Ba mi wiyani yewtuɓe potande jinganede saabu sehil men Aboussi Atoumane mo tulde dubango e hartallo binduɗo ko mi yiyani taw binduɗo e leñol ngol taw mi yiyani binduɗo komi yiyani taw binduɗo e leñol ngol wannama ngal teddungal ɗum noon ko ɓeɗo goni yomayɓe ñande asat nde so Allah lamɗo jaaɓi Abbas mboɗo heewi wiide so tawi ñumbotoɓe jeehi ƴamoɓe gari dewle kumama kondi wisama weeti gay kirsama dammiri juɗama ƴakkama gantama tufama yarama simmama durtama kalisaji dokkirama won padɗuɗo jombaji kono garɗo fof namto ko jombajo aɗa ko sabato ɗum ko jombajo saabi ko waɗa ko fof waɗa ma funere faɗɗo jomajo kono ko jomajo namdete ma dambo faɗɗo jomajo kono ko jomajo namdete nden so sagata pullo yiɗi yiide yesso jomajo ummoto haɓɓa ngeloba muɗum waɗa willi wawoji waɗa tuuba muɗum toofa waɗa wudere muɗum e juufu jaafa waɗa beyti e gendus yetto dicco itta kalis tottira ñoota ɓurtugal ngal yiya yesso jomajo wadde woni jomajo o
ko goko mo to bel weldi diggunde wel mudde kay wel lamade mboyo ha Mamadou Ly woni jomajo ko goko ngena Oumar Hamad Alpha Oumar Isma Janga sawala mo soge dindaji nyaawal kelewaji Ceerno Aliou Ba kono hol dambowoɓe dambiɓe ko fedde godal e gaddugol Ousmane Makali eɗen jettaɓe noon eɗen jawnoɓe yo Allah hokkuɓe fandinde e yettude miñumen Alaji Abou Ndiaye o Medina Gounass bismade bandiraɓe wonde ñande hen duusoɓe hammeɓe e duusoɓe ɓe foof ɓe ñalda nokku goto kanko yalliti ɗum tawa so ummama ɗon tan faya koto central bobto yalla ɓeydanmo mbawka ka ɓeydanmo jogogal ngal ɓeyda ɓerde nde neɗɗo wona wadde poos ha heewa woni jogade won joguiɗo ha heewi ne ñalda heege haaju mum ne humo ko ɓerde rimɗata ko ɓerde teddata ɓeɗata kayse Alaji Abou Ndiaye Allah jarama jarama ɗum noon mataw ko ɗum jaabimi anda sa jogui namdal gongal eyyi ko namdal men battingal tan wonata ko hol erago eroɗa e leñol ngol saabu ɗiɗo ngol ɗo lefol jogol ngol tottede hamme Amadou Ly e on ɗon mo gandanɗa hoorema ko Ceerno Aliou Ba ko leppi baɗɗi fayde te kamɓe keɓe ligginiɓe leñol ngol ha leñol ngol tini ɓe ligginima ɗumen ɗum saabini godal woni wiiden teddinaɓe holko erotoɗa leñol ngol e on ɗon ñalawma erotomi ko golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata heewi ko neɗɗo golli golle moƴƴe o wurto e joomi ko janggo ɓesgu makko tedda hono nemo naftore tawa tawaka sa wattilo contraire kadi golle bonɗi Allah damden hen wadde ɗum ɗo holli yimɓeɓe yo yimɓe gonlo ɓeydo gollade won wonɓe gollade ne gone nangue kono won wonɓe ƴewde ina ndewni caggal mabɓe kala koɓe gonni golli mbi majjata mayata no godal ni ma duttuɓe teddugal gattaɓe noon ko hamme ko taragal e fedde men lewlal communication nde ɓe gardinimi banggue duuɓi wona gandal wadde ko miñiraɗo sehil dendaɗo meccal gowdiraɗo guila hanke nafodiraɗo ko kañum filte kadi ko jeeyaɗo e fedde nde ganduɗa gardimi ko duuɓi kono kamɓe ɓuurmi gandal wadde ɗe gueɗe fof ina duñimine yaade hen noon ko wiide yimɓe yoɓe gollo yoɓe gollo yoɓe gollo e gonga soɓe gollima ɓe jiitat soɓe gollaki maɓe jiitu woni yitude ko wasde teskoyede gollaki noon ko ɗum woni ko mbiyeten yimɓe heddiɓe ɓe e pelle keddiɗe ɗe mi wino nane tabital pulagol fedde ɓamta pulaar mi ñiganimi kono goto nana gollo golle ɗe ɓe ponno gollade ɗe yoɓe tinno ɓe jeccito kamɓene godal ne ɓeyda gollal muɗum Allah kadi ɓeydo wondu ɗum ha ko wonno ko wooda wonna kala ko woodi machallah mawɗo Abou yewtiddema ko fayida no feewi ko welamma no feewi saabu à chaque fois kalno neɗɗo yewtidema e dañ hen gandal sababu ni andudema tigui rigui ko kalta ko eno kalirta ɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeewiyankoɓe Piindi TV enen kanduɗo tan ha lawol gongol so gano ñaawi Abou